Assalamu alaikum julbe musibe julbe on jaram yori ko min landi kesido e jam yo Allah wado jam e meden nokkala ko wontirne nokkala ko tolorden haray mi artana en do e wonde information yi yowiti ko woni kon hande actualité e nyalande hande donc honnun ko o lando laminodo France ko Nicolas Sarkozy bagne ko yobiti bonande ko yobiti wonande polémique ko wonno hakkunde makko e ancien président on waranodo on ancien président Libye on waranodo on dum ko Muammar Gaddafi mo jama on geli hariko neddo kelludo darani do Afrique dari datiti fino Afrique hettora fi Afrique no jalbira fino Afrique yara yeso e dunko o neddo France ancien président do wonno sabu ko dum wadi fi maskugol ko wadi kon fi maskugol fi taw wirto sabu on andi France hibe mari kambe e luwaji wonde si tawi a dabbo walamu ada bay laamu no laabiri jetti mbuudi tunude anaadi fi ko wonda da ude kon dum ko dabbitite dum ha filsite wade e kene dum wona sabu ko darnada ka yeso laamu dum wona sabu ko ma kaso donc haray Sarkozy ko dum don hebido Sarkozy condamnama 5 ans de prison haray dum do ko hollata en porto ben goddo hino yaha bonna arabe bonna ka meden hara be nyaawaka kono si tawi a violi loi on ka mabbe ton fi alami kebe kambe be nyaawete donc haray non charge jidi mona charge fi fu wonno ko be jetti à la charge donc bay hariwe toñu mo fi corruption ko yowiti financement illégal campagne électorale makko tawata dum don jettaka si tawno dum non fo jettano haray condamnation makko on o tedday no buri di dubi joyi di fa e makko donc quel qu'en soit do kanko Sarkozy o wiuno o nodday waday appel donc si après condamnation Macron o waday appel donc be wi hay si tawi o wadi appel e condamnation Macron o ya hay ka kaso donc après audience kanko Sarkozy do ngandi ko duubi capande jet e o mari e kanko lamino iwde 2017 ha 2012 donc déclaration Macron wi dum do wonbe baaw dum do ben ko raison pour ko yimbe politique be ben woni baaw condamnation makko donc politique no imudum kanko ko dum don wi kanko Sarkozy anda non politique ala baaw dum do ko kuude makko den ko wadi kon ko dum woni sabu o condamna ko wadno ko tawata wadi boneji din geri kedi hafi ha no Gaddafi warire dum don fi dum don nafi dum hala do ko don dum no hino labani en Afrique fop ko kanko woni sombo dum don fi wata o wirto sabu ko dimburi di Gaddafi dum o jettino juude Gaddafi o finance no campagne makko donc si tay non porto ben kanko France to nga wadi si fadim piji haray lamugun ko jogo ko nange wada ma juude wada ma saria donc parquet on inni no walla en mo fi piji buyi tawata boneji ko wadi fi din non harata waka e ngu lamu e nde nyaawordo donc be hebi kadi e der dum don ko be nyaawata mo kom preuve ji holludi wonde kanko Sarkozy o halanno e badibe mo ben kalamu ton dum ko famille politique makon be contact Gaddafi fi hebu on financement
donc kono preuve ji ɗiɓe parquet on avancé ɗin ɗi fof ɗi yona ko holli wonde Sarkozy heɓuno financement juuɗe Kadhafi hara ko juuɗe e juuɗe. Donc ɓe wi kadi hara ɓe kondanimo yeɓugol 100 000 euros. Donc nder ɗum ɗon mbay sentence makko on wolama Sarkozy haray o sokete e ɗi jonte ara e ɗo de jonte ara e ɗo inchallah. Donc haray ɗum ɗo ko hunde tawata hunde sattude wonde e ancien président on kanko Sarkozy. Donc hiɗen andi kanko Nicolas Sarkozy haray o wiwno toujours kanko ɗi piiji ɗi o toñaɗo ɗi o toñiraɗo o naali ko waɗi wona o waɗa ɗum ko innocent. Donc e ɓay hiɗen andi wona e ɗum ɗo tun woodi ko o wiyano himo waɗi hino woodi piiji busko wola hoore makko kono e ɗi foppo fo hay hunde ko wiwno kanko o qirriti o waɗi haray o yedduno ɗi fof aray kanko Sarkozy o wi ko waɗi kon hande ko hunde hawnide fi leydi wiyetendi ko leydi sharia. O wi haray noon kamɓe si tawi hara ɓe faala tun yo naatu ka kaso o naatay ko kaso o waalo ton hara himo deeƴi hara himo deeƴi haray o hersa hara himo woni fier. Donc eɗen andi o koko waɗi ɗo wona neeɓi ko enquête on fuɗɗi ko 2013 o enquête fuɗɗi ɗum ko après Saif al-Islam ancien ɓiɗɗo ancien président on Kadhafi ko kanko wonno ko yaltinno nde yewtere wi Sarkozy no détourne million ji heewɗi tawata ko baaɓe makko jeyɗi. Après ɗoy ɗum ɗon feƴƴi nden hitande hikkinode ɗon hiɗen andi eno woduno homme d'affaires jo Jadteki o gerno wonugol intermédiaire entre France e Moyen-Orient moƴƴa. O wiwno kanko hin ko non woni mo jogui preuve ji holluɗi campagne électorale Sarkozy on haray ko non woniri ko mbuɗi Kadhafi Sarkozy financirnoɗi kanko himo jogi preuve ji holluɗi ɗum ko Tripoli financé ɗum himo jogi versement ji montant ko yata 50 millions d'euros. O wi ɗum piiji ko yata 50 millions d'euros tawata ɗum ko iwde ko fuɗɗi campagne ha o ƴetti laamu ngun ha ko woni e laamu tawata ɗum hino tawi hino jokkodiri mbuɗi hino iwde ka présidence Libye yaha e juuɗe makko kanko Sarkozy ancien président France on fewndo laamu makko. Kono noon haray hande wona Sarkozy tun wonno yeeso laamu ngun haray no wonduno ton ancien ministre de l'intérieur on ɗum ko Claude Jean et Brice Hortefeux. Tribunal on no reconi Claude Jean ko haray ko coupable jo e corruption ji ɗin ɗin accusation ji ɗin toñale ko wi'a hoore makko fof haray o toñaka haray ko non woniri ko golle makko kanko kadi haray laamu ngon jogotomo duuɓi ko soketeɗo. Donc sonna Sarkozy kanko ɗen andi on ko top model jo hari kadi ko yimowo nun italien origine italien. Donc kanko kadi on andi o nangano wonde himo suuɗi preuve ji fi on affaire Kadhafi suuɗi preuve ji ko holli modi makko ko waɗuɗo ɗin piiji andi ɗum ɗon kadi ko hunde hulɓinide ko hunde wonde grave ko porte ɓen. Donc o wi ɗum wona gonga kanko o waɗal ɗum. Donc Sarkozy noon ko andeten hino woodi piiji busko tawata laamu ngun hino jokkiri mo hara na wona ɗum ɗo ko ɗum ɗo noon woni ko konda na taw duuɓi 5. kanko noon o wi o waɗi appel o waɗi appel makko ɗum ko en andi noon wona hande ɗum ɗo fuɗɗi en andi 2021 kadi fi ɗo haaju ɗo kanko ancien président on o
o gerno korombe no wada no korompira juge jogo donc dum kan holno kanko woni premier président africain sokado woni premier président français sokado tawata ko après laamu makko to nyaado fi piiji ko bonnuno fewndo laami soka donc do haray ko hunde ko retenten do ko wonta ko gayndirten halakan ko wonde kanko Sarkozy alay parke on holli himo wawi won ndo pen makon himo wawi wonugol ka suudu hara ko ton o pirsata pen makon donc haray dum non ko hunde wonde telema on andi kambe hoorebe ben kalamuji hibe mari mam joma mbodi en hibe mari priorité ji par rapport e miskino nangete do soke udde jamwalo tallo kono wono kambe wono ko fe'i kon don andi de balde kadi Brésil donc honnun ko ancien président lamino ton kan kadi on andi o toñano tuma hino wonno ko tumira tawta dum ko non woniri e be condamné mo donc on condamnation makko don tawta ko makko o yaltata o won darta e affaire hay hunde o haramu contrôle are musidɓe julɓe ko information ɗo wonno ko mi waɗata e juuɗe moɗon kikir ɗo on jaramo weltanamo weltoramo assalamu aleykum wa rahmatullah allah hokke beele go jam haray meɗen wi on yon partage like on vidéo on partage on mo fi yo information on ɓurto yajude hawtoya musidɓe meɗen kadi e humpito ko fewndi e baŋnge information e baŋnge ko fewndi kon o sa'i ɗo assalamu aleykum